assalamu alaikum sifroɓe sen Khodr TV sur émission spéciale Hip Hop Pulaar mi waɗi mon big up big shout out tous les MC tous les mélomanes tous les fans de Dj Lawim assalamu alaikum e garti émission men spéciale Hip Hop Pulaar e wawno wade chaque samedi hande no ɗe guerɗo to garɗen ƴewde ko oɗo mo ganduɗa ko DG from Boji Blende mo ganduɗa sa wi DG fof na andi ɗum noon machallah en tawi ɗon wonde fansiji makko en tawi ɗon wonde moniraɓe makko en tawi ɗon wonde miiraɓe makko ɗum noon en dokkat DG o salmini ɓeɗon sifoɓe Khodr TV. Assalamu alaikum Khodr TV mi salmini onon fof équipe o fof go fof indi mon yettode mum kadi mi salmini dariɓe ɓe fof mi salmini kala jiɗɗo rap mi salmini kala kettoɗo rap mi salmini kadi boyam oɗo mi salmini bartol wassalam. Merci beaucoup mon frère King DG machallah en gueriɗo en tawi on wonde fansiji makko moniraɓe makko so min mbi holko King DG holde jibinaɗi ɗin afrude on King DG holko jaɓɓoɓe ɗum ne weewi jaɓade King DG jibina ko landemi ɗo e leegal affaire hay so mawnani ɗo kam ko ɗon jibinani ɗo leegal affaire caggal ɗum ko fuude nehimi guila mbeɗa tempoy guila mbeɗa famɗiji ɗe duuɓi 4 ɓoyte nehimi ɗo mawnumi 2017 gartum ɗo e Madina ko gummi toon ko fof kadi ko ɓuran rek janggannomi Allah hoddiri kadi gartum ɗo e Madina mbeɗa jokke ɓuran ha Allah waɗi ko fodno ko yonti ɓuran o acca hakkillo huccite ɓerde nde yiɗi rap mbeɗa heɗorno ɗum guila tempoy guila avant mi artude gani sa nani kadi King DG o innam ko Mamoudou mi addi King DG o ɓe ƴetti choix pour wawde yimɓe après mbeɗa jogui idolam goto ene bokke Josi family ni wiye Daygo o noon ko King Daygo o ko toujours omo waɗa signe be inde Daygo e DG après mi jim pourquoi pas rek mi ƴetta DG o rek mi waɗa ko jimmi wadde ko DG o ko noon ardi. Merci beaucoup mon frère King DG from Boji Blende holon année natɗa e rabo min nanna rabo ko 2018 janvier 2018 holko saabi King DG naata e rab ko tawi famille makko ne yimma walla ala holko saabi King DG naata e musique non mi tawani famille am hay goto no yimma tagi am nadde hen rek maaro ko hodde o rek kadi e yidde wona haydara tawani hay goto no yimma koye am fuɗɗi. King DG nde naati e musique nde beele dañani probléme kañum e paraji mum presque ɗo enen millier min wona millier rap kadi enen paraji ɗi so wiyama rap kamɓe cikkat ko hunde bonde beele DG no naati e musique nde dañani probléme banggue paraji mum oyi ɗum ɗon ñakkara ɗum ɗon hande wona ɗo tan to wawi wonde foof arino saaha ɗum kala baɗɗum wiyete tan ko faydere koye goɗɗum fayta e neɗɗo pewɗo kadi ha joni ɗum ne jokkini ɗum ɗon ñakkara mais hay so waɗi probléme ko seeɗa machallah ɗum ɗon so waɗi probléme wona kam no fewi King DG en nde naati e musique nde ɗuɗɗi o hono rap ɗum ɓuranno wawde heɗade ha tagui o naati e musique tigui tigui min ha joni to gommi ɗo ko Daygo Josi family rek Daygo Josi family kanen ɗo Josi family iro bio Daygo nder mabɓe noon min idolam ko Daygo kam fof mbiɗa yiɗi mais idolam ko Daygo ƴettumi choisir inniro hooram DG ha joni kadi koye makko kanko tan kettomi min kam cikkannomi DG o sa presque DG ɗum ɗo sa nani DG wonata gardiɗo mi cikkan DG o firtat e Boji Blende wana ardi Boji Blende mais en DG o a fammini min holko adduno DG o ene gasa wonde ka DG kadi noti min tum presque minen ɗo ko heewi e nanaɗo King DG ardi Boji Blende ɗo ko mbawa artude beele King DG ardi Boji Blende walla ala presque kala wona DG firta ko gardiɗo quoi DG arda e Boji Blende DG ko mbimami ko rek woni mo jinnomi bannomi fan ceɗornomi ko inde mum tan ƴettumi mbimi hooram DG mais nak tagani kadi ɗum woni tagui hem ardade Boji Blende mi ardaki sa ƴeewi ko min woni hen ɓurɗo jasde min woni hen ɓurɗo famɗude min woni hen kadi ɓurɗo lesɗude eyyi Boji Blende ala gardiɗo minen yimɓeɓe hay goto ardaki ardiɓe nanoderi staff o ardi ɓen gardi koɓe mbi ko ɗum min mbaɗata koɓe mbi hoto min mbaɗa ko wona ɗum min mbaɗata ɗum noon firti hay somi wi hooram DG tagani mbeɗa ardiɓe mi ardaki hay goto amin nandiri amin mbawdi amin mbadde ɓen pewje amin mbaɗa oy kadi sa nani kadi rapport o ko ɓeɗon wonɓe caggal ene nanggue banko fuɗɗi foof machallah King DG holno yettiniri e clan o beele clan o noddoyma walla ala ɗon kadi mbawa artande ɓeɗon sibrop sen Khodr TV haade 2018 haade amin fuɗɗade 2017 minen fedde amen rek ɗo e koñe min gonanno chaque jamma rek amin jooɗo ani fedde parfois yiyat fedde ene waɗa ɓurɗo wawde yaadude eyyi
ɓurɓe amin wawde yaade arin saaha min jahanno min ƴeew 1 uji amin piija hen ɓeega gondi amin mbadde hen classe amin piija hen mais minen fof gondi fedde donc guilem fuɗɗa hirab ɗon ko Fouta ɗum ko ɗo e Madina Gounass guilem fuɗɗa hirab après nder hen won kuble goto guespirnomi hen jooɗimi miccimi taw min somi gumi hooram rek mbeɗa wawi wonde rapport quoi ɗum koye année hoɗon 2017 avant 2017 eyyi 2017 nden noon après Ibro Vantirim woni Ibboy Pulaar ɓuuri andirede Ibro Vantirim on taw kanko ala ɗo après min mi 2017 o nder 2017 o jaami Fouta kanko o yeehi Dakar ani jokkodiri appel pour yidde wawde waddude ɗum quoi min dirde on saaha taw riyal arani taw amin kalde hol saan mum foti wadde omo espiro amin espiro omo espiro mbiɗa espiro chaque jamma kadi min jokkodirat appel go foof tagana goɗɗo o ko jogui o eyyi woni ha woni hanke ɗin min pelti pour wadde ɗum gimmimi Fouta gartum ɗo e Madina après caggal mo gimmimi ɗo tawi mom Dakar ko toon puɗɗinira singuel mon kadi ɗo woni hoɗon classe so mon kadi singuel amen kadi ko classe wonno on woni holɓen ndena on classe walla on classe ko bedda tan way anede rapport toujours saɗa fuɗɗo rek a ƴewat suwama hono poɗɗa yaltirde hen on saaha Rab Madine ɗo ko ɗum tan toganno ɗo eyyi classe tan toganno mbeɗa wawi widemo hande so Rab Madine wayni ko Boy Blende changé ɗum hulta wiide noon eyyi ko classe doganno ɗo min jokki hen ha boy seeɗa min tawi ɗum ɗo somin jokkiri niiri rek ni tan yaaha on classe mon mo jeeyno ɗum on classe kadi alamo jeeyan ɗum alamo jeeyan taw jiiɗa classe mo mbaɗɗon sallugo on sallugo on est ce que no jogui somo mo mbaɗɗon sallugo on classe hol kadi addani mon wadde sallugo on classe on ƴewɗon tawɗon o saaha ɗon ko sallugo ngo woni hen tawɗon en par ce que guɗum aɗa yiya rapport il faut mbaɗano classe so tawi oɗo ɓuuri wawde ɗum kadi il faut mbaɗamo classe ƴeewa an domindemo softimama tan kadi ana wawa heɓɓude affaire uji quoi non min de kam mbeɗa wawi min ko meeɗa wadde sallugo on classe classe kadi mbeɗa wawi wadde classe komi berlide rek jiiɗo hen hoore mum foof an hoorema tawa wona rapport saɗa wawi yiide hen hoorema min jeelay an jeelay ala no wayra walla goɗɗo eyyi ɗum fof no wawi wonde mais nak min meeɗa ƴettude so am joɗade rek walla feññinde wadde ko sallugo gongo me wadde classe kadi ha joni kadi wona sallugo gongo tan kala rapport gonɗo mi meeɗa ƴettude temps am rek wiyede juste koye oɗo panimi o classe eyyi piguji jam tan jogui mi weddor rek walla piguji amen tan min jogui min beddete rek jiiɗi hen hoore mum foof no wawi taw kañum ne wawi wonde an o ne wawi wonde Boy Dia ne wawi wonde goɗɗo e goɗɗo wawi wonde hay Babel walla Ballay sax ala no wayata eyyi machallah en beltanima King DG single mon deuxiéme woni holɗum single jangal no mbaɗɗon classe holon single nde gonɗon hen love wonno machallah en beltanima King DG single mabɓe cakkitiɗo ɗo ko ñanguiraɗo e kadi ñanguiraɗo o saaha ɗo ene heewi teb kala jaaɗa ko luukede ñanguiraɗo somi jumani oɗo boyne bokki e son ñanguiraɗo boyomo bokki hen boy mi salmini ko tottumi micro wa kanko ne salminde sifroɓe sen Hoto TV mi salminima kamɓe foof kamɓe wonɓe ɗo foof LBN babɓe noon kamɓe fof mi machallah inde nde en ko Ousmane Sy alias Ouz Diam Ouz somon ñanguiraɗo aɗa jogui hon doole par ce que hande so jaaɗa ko suuf oɗon concert mum hasini mi yanimi concert concert o machallah joguimo doole so ñanguiraɗo aɗa bokki hen holko tagma bokkude hen hol kadi no mbaɗɗa feere ha bokkuɗa hen min mi yirrab guila mbeɗa famɗi mbeɗa wonno e boam goto ne wiye Hamadou on fijanno seeɗa seeɗa joni après noon woni amin pijani tan min keɓani jimdude ni sax kono mbeɗa yimɗo ɗum kanko kadi o winno ɗum seeɗa joni après min kam immimi makko paami ga en affaire ga e wonde jeyen amin kalda ɗin affaire aji affaire musique joni garmi e ɓirande ga ɗim yimdude maɓɓe son ɓennuɗo joni o woni musique am premiére am musique par ce que o woni premièrement eyyi o woni premiére am musique machallah oɗo woni premiére makko nadde studio mais kadi sa heeɓima so cikkaɗa oɗo ko caftoɗo nadde par ce que machallah ko mo jogui ɗiɗi kadi ko yimata ko ene waɗi fayida o saaha ɗo holko woni fandare ma ko yidde wondude Boy Blende walla ala Boy Blende so pormima ma ƴeew wet kalama ndewatidema banggue walla ala an hankkadi Boy Blende tan jiɗɗa bokkude non ala min mbiɗa jogui boyam goto wiye Oumar kono on o wonani ɗo woni ko Dakar ko on noon jimmi wondude ko oɗo noon koye
boyji belande tan o wondi ko joni an boyji belande woni fu mo def sam fammi boyji belande woni ko ko staff mabbe jeeda machallah en beltan mom fe may ngarto e odon boy dum non tutu DG micro mbawen tutidade mako inchallah mo min gartema ko king DG ada woni o sahado e boyji belande ene luuke bel boyji belande medi yaltinde medi tekte concert parce que hewbe namdo on don jigi concert mo tekton walla ala ko invité tan concert c'est ko mo de vidéo kewdi bide yeddude jomone biya beedo o concert ro ko boyji belande jidum be mbi ala boyji belande ko invita be do jigi concert mo jeetno ko mo wala concert kala mo jaat ko invita be boyji belande ha jeune min ngala concert kadi sabi min ngala concert wana wonde min ba wadde concert wana wonde kadi yonta min badu concert ko yonti fo ne webe kadi minen to jira min do amin jidi ko min badar ko kadi amin jabani kadi takibe amin be fof amin jabani min amin jabani be min liggoray public o wona hedorobe hay goto min liggoray min jidi ko liggade habe ganda tigi min liggima taw so min noddi am bayno haali am badi hen dole mabbe dum min jidi wana wonde mi jogo son goto walla jogar son uji sa yi hande do concert kewde en badu do yimbe jahara walla yimbe jaha mbasa nad wasa wadde yimbe siko mi rekko e mabbe woni kambe rappuruji mi hirata hay goto non mais do sa woni hunde adi yidi hunde il faut liggoda ha yimbe ganda liggima sa noddibe normal wasa wonde fin hande concert jango concert bawo jango concert jida khalis yimbe rek taw an ko batta ko ala pawda dum il faut liggoda ha keba public ha yimbe ganda liggima bawa tagde concert be jidam ma ko be jeego sa noddibe normal boy belen dum fadi so yonti rek webat King DG abokina odon sayf mo gonduda mon frère jaar sa mirmilo man tekno odon ndo sayf e begadi on sayf on jigi dole holno bukida sayf kambe nelamma kambe teski gande ado jigi tala wanda odan ko popelen walla ala ko anon nani sayf en fori wadde dara pamina min holno tagi ha jeeda sayf ko an lisi ton walla kambe nelamma bawa artude oui sayf on fewjande comme ça rapport ji fof ni go fo rek ko halna min non de kalnami de kalami ko estafam ko kambe cuubi gam wonde yomi ya so be cuubinomo ibro ko ibro yahat so be cuubinomo riyen go riyen yahat ko kambe cuubi gam wonande yomi yahan kala on dum tagi homi yaade hewbe jehiron woni wonande taw kala mun en jogi boyji belen kanyum ko kala le sayfo fewjande wona min halna ko boyji belen halna boyji belen halna non wona minen kadi rappuji wona minen cuburo wonde ko min yahata woni wadi won wombe ciagal amen ko ben cuburo e der amen hol poddo yaade sa yi kadi be newi kam wana yawdi heddibe wana haydara ko min yeda yaade rek ni yehi riel wawno yaade riel wawno yaade ibron wawno yaade kadi jahanmi ko kambe fof ay jagayde wana wonde ko be cikar ko wana dum don wana haydara ko cikarol dum ko cikara ko an horema ala mi nala ko be ya won ko cikara no ko bida ma en bado émission ngaji goddi ay yimbe ko halobe yimbe ko halobe quoi parce que hewbe wobbe mbiya jaar sa woni mélanger boyji blende non jaar wana mélanger boyji blende ko staff jogi wana jaawon mélanger ram jaaw ko Allah rek waddi min amin gondi neddo fo kadi wadi mo Allah wadi kala mo famani ci ko mélanger mo parce que bin hewbe hay rapport kewdi sa ene mbiya kam jaa ko mélanger boyji blende e kala mo famani hande ma wi non quoi parce que hande jaa e King DG ene jokkudi ni ganduda sa famani no cigara machallah en beltan mum no fewi DG holko woni pandar ma e musique o woni fandara musique o ne heewi parce que worbo be ganduda natri musique tan kon jima tan ni kala hen fandar kon wobbe no ganda jogen fandar mais en wona jogen fandar hokko ne fandar ma fandara men rek ko jam rek ko jam bidi yidi dum be wada dum kadi be holi horam to ngummi do be nandiri e be gondum be fof so Allah itani ko sat ko hebra hen ko mom hebdum hen inshallah rabbi dum woni fandar ma hen fandar men dal ko jam rek modum be do be de cioba be yidi rap be wada dum ya be nyaagi kedi Allah kedi be nyaagi al tan yam bamu wonde fof bamu yaaru fof hay so tay wona do to ngummi fof antang be selli men wada rap ma yimbe nanon fandar men ko jam King DG est ce que ne jogi kay pour couleur ko artiste parce que o sahado e surte der MC King DG jogi dole belen den dole jogi dade dokima kay bo ganda en hullir ka artiste jango jam sa yidi nade e conseil parce que conseil ko ganda yido sannade ala sa ko jogoda papier mo ganda o do hullir ka artiste ben ana jogi o do papier wala la no King DG ala on papier nala ko ne anyani kadi en tant que medi yidi mede wadi ko bimami ko fandaram hen ko jam rek
to ɓe jiiɗi yatto ko toon yimmi yaade ɓe coynotoɗaɓe dow ɓe kam fof ko less ɓe gimmi wattan ko lawol wattan ko to rew he inchallahu rabbi tomi ndeɗo mami rewɗon heɓ koɓe kedi ko machallah en beltanima ɓeɗo ɓe ganduɗa wattuɓe haqqillaji mumen e sen Khodr TV suftu émission spécial hippo pulaar King DG holko dokkata min o saaha ɗo avant keɗen naata nder o saaha ɗo holko dokkata ɓe ganduɗa o saaha ene cuuɓi sen Khodr TV en dar ɗum o saaha holko dokkata ɓe jiɗɗa ɗo kede ko ganduɗa ne weltinaɓe foof ar fewnu hande pour janggo feewa hoto décourage non jamais ka poɗɗo wonde yakare janggo immoye jonde jogo vision ka poɗɗo resde ka poɗɗo maade ka poɗɗo wallidde jogo ɓernde lamde yurmede hewde fonkal so job bul topp ken basal ne metti e sohlaji kewa taw pusne yeewi hajuji pawodira kumo gandal ko dokke min mbaji mama sagataɓe worɓe gimme yonti ko darde yo nattu jonde basal ko joote wadde woto aduna funtu ha tarde beaucoup pade ma immotaro liggoɗa baba nati wawde ano yakora marittu basal gaddaɗo dañal keɓa jam arta galle bamma tampere para juuri mettat janggo sen gollani gande ni sen gori basal dumo nden wellani basal geneyo dandam basal geneyo dandum men tampere para juuri mettat janggo sen gollani gande ni sen gori basal dumo nden wellani basal geneyo dandam basal geneyo dandum men a fewnu hande pour janggo feewa koto décourage no jamais ka poɗɗo wonde yakare janggo immoye jonde jogo vision ka poɗɗo resde ka poɗɗo maade ka poɗɗo wallidde jogo ɓernde lamde yurmede hewde fonkal so job bul topp ken basal ne metti sohlaji kewa taw posno yeewi hajuji pawodira kumo gandal ko dokke min mbaji mama sagataɓe worɓe gimme yonti ko darde yo nattu jonde basal ko joote wadde woto aduna funtu ha tarde machallah e beltanima King DG onon retoruji ɗi onon fansuji ɗi onon melomanuji ɗi onon naniri ko message e nder message machallah en beltanima King DG no fewi King DG somoɗon galle mama ko somo ganduɗa joguiɗo doole e nder MC parce que min DJ Lam mbiɗa wawi wiide ko ɗon keftinirmi e boy belante on son ɗon ko jolfo mo ganduɗa nanade pulaar on gadimi ene heeɗo on son somo galle mama no yalti holno wano e moɗon quoi so galle mama no yalti waya amen rek so wona alhamdulillah ko wiyete ko hokki min ko heewi minen tamin koye amen ɗon boyi belen dañi boyi mi wiyata ko ɗon boyi belen dañi joji wawi mais dal omo hokki min ko heewi ɗon ko son saabu sa nani rek sa yi a woni cukalel a yimi somo ganduɗa mawɓe suuha fof ene keɗoɗo anna hoore ma ɓeyde gomde hoore ma ɓeyde andude hoore ma ɓeyde respectude hoore ma son ko noon wayi amen minen son nde min mbaɗi ɗum nde ko mawɓe darnata min ɗo walla ko mawɗo taw babiraɗo keɓe duuɓi 50 wiye ko mbatton ko ene moƴƴi ɗum ɗo en waɗi arrangé wuuro ngo ene weeli kadi tamit duwo eyyi ɗum noon ko doole rek ɓeydani amen wona hay personnel doole ala ko ɓeydani amen kadi min belti hen ha joni kadi wasta ala no wayata ɗo duuɓi mon joyi ko ɓuuri galle mama walla taw galle mama ɗiɗon soji foof ganduɗa chaque jour mamin gartu hen ko ɓurɗo wadde sens ɓurɗo wawde heɗede walla ɓurɗo wawde nafde mbeɗa wawi ko belendata yimɓe ɗum goɗɗo ala soji ganduɗa hoore ma ɗiɗo sa yiɗi mbiɗa yiyaɗen hoore ma no fewi kadi soji poji blende mbeɗa wawi wiide foof ne heeɗo mawɓe ne heeɗo sukaɓe ne heeɗo rewɓe ne keɗo worɓe ne keɗo min koye yimɓe fof min respecte dal sa fami sukaɓe mawɓe goto fof heɓat ko foti hebde ko eyyi kadi artiste pour min il faut way noon hoto base tan e classe par ce que hande sa surtout nder MC so woni an a basima e classe milieu men wona milieu rap so woni keɗan toujours ko classe gonɗa e wadde enen ɗe ganda classe quoi hen goɗɗo mbiɗa wiya boji belende pontiri fansuji ɗi ko sowoji mabɓe ɓuuri hewde ko message e love caggal no jaltiɗ ɗon galle mama hol son teftude hen ha onon koye mon timɗon oɗo son dañi hen ɗon caggal son galle mama caggal galle mama surtout min caggal galle mama logo adi rewi hen galle mama caggal galle mama ko on ko non yiɗe lam on yiɗe lam joni fof jungo fawɗo jungo ma totta ɗuwam micro bab galle mi salminima ka fansi boji belande mo ganduɗa machallah hono ma kadi mi hewani ɗum yiide oɗo jimi kala son boji belande mbiɗa somo wawi ma komo wawi so guiɗe lam saɗa wawi reftude hen guila A ha Z tottami walla mi woɗɗama ɗo ko ɓuuri webde tottami tan kuɓle hen goto baby pantan mbatme ɓerdam yiɗe lam dadam baby girl ayo magande nanani beaucoup bis kintogo be wisi yamude anan ken pis ari men jada peje gallo mar siyo por
baby jodo moso te ka pere yeso jala na me welto ale pipi de lam gindi me yeso tan gidam se tuota amam yo yeso malam de bodo de wele jam do gidam yidi kam baby gelo baby ko antan bat nebe dam gidila so dana my baby am Idam bandam ni mama medaram Pano wana go do tinanando danam I sabe dam jung watang wel tara warakam Ilis ngami kamba Dinyandi kya bandam Jote gidam ni ko ano woji kam Ko kami kog na famo sabu ada yidi kam Wairi yidi jibo Wana sabu an Gidam tindis go sofi wata am Baby ko antam Bat medaram Kidelam Do danam My baby Idene baby, idene baby sate, saidi moton, alamo dange, baby, antan, batme, berdam, idelam, dadam, baby gen, bubuna la warna la namnal, tegonga ma ya la bubu di sabola bi hale bi ngoma, ngawal sunguma, yikunyere tan, amlela padama, awadi padama heddi mi ma, sunu dum kala kan ko ar dai sa ala ta, heddi mi ra baby ala fa, bidan wala gini to ta, ya sama le lo, ko an ga bat no ba na to da my baby, Merci beaucoup Baba Gaye Raydo Hakai Mashallah kanko jimi franchement Mashallah so boyi boji blende na itu fo o wata ganduda ko wite refre ko yeso inshallah do ma ado yeso kin deja andami dum Mashallah tagal somon law ko so gattude tagal on ko 400 Bani holdi tiraj holde surtout jum mi juma ay clash wonde son ibro go enveloppe din ngar so mi faman 400 titre goldo 400 goro ko surtout goddo ko junnu mi juma goddo ko wado surtout junnu mi juma clash wonde so ibro goto lo Mashallah boji belande buri hewde hande rattuji MD enen goyto boji belande to badama class deftora holko sabi dum do sabi dum ko kambe ko ngandi e ko sabi dum ko be ngandi dum e woni hol dum mi anda kon kanso ngandi mi anda ay anda dandi non jiddi ne ko ngandi nami to yona tan ko min ngandi go quoi parce que min jiddi an ko kala da ko dum do tagi onon to badama class on jottata mais so class yi kam be welto metar kam ko jatto je est ce que ndok ma boji o kam boji metar kam jatto je affaire ko dal ko respect dum do ko ra break man non jatto kam jatto sa wana class jatto ko bis yobe kedo rek jatto kam dum pour min yobe kedo rek dum ne jaa e ko tagi min basi jabade so mi gonda be jatto min mi ngari amin jatto den ko wontar ko goddum la do ta ko goddum e kadi enen ke mawnobe ko tamen gonnen insani enen fo gen mawnobe ar wajata do nenam ta ko jaha is jodda nenam sen poti do bedde kersa wala tukuda kula haysal min den taw mi gananda horma ardray ma bon ardray ma haydar taw mi menane min ko mi neddo ay gor muccita yimum be jatto kala ken mum binom hen ganda horma en musidum taw koy son en way kam yafaade mi mo ay gor mi ala taw sa yabni mi gemo bumat non mina ko mino so tawi wonko bammi e so ganda horma en jomum en metti dum taw mi dépassi dum en way kam yafaade kono force kam wala to woni pour min to woni ala hen anda ƴettutamum en inspiro ene espiro ƴettutamum ƴettore waɗay somum non ko wasde jogat hakkille rek pour mino parce que ko tama bonnata sa ƴettim nenam en ken mawnoɓe ko goɗɗum wontata aɗa wawi ƴettat ɗo nenam hande janggo woni sehlaɓe ha wonta goɗɗum ha yimɓe cikka enen ɗum ɗo meeɗa wonde hakkude men ɓayde ko rabde go fo ƴewno yaari taw wona ƴettoje classe uji ɗiɓe classeur ɗe min ngala temps e classe classe mbawi joɗade hirande min mbaɗani classe somin goniri wadde classe min mbaɗa classe classe kadi ɓuuri webde e rab foof classe ɓuuri webde rab min gonnani ɗo koye amen min gonnani ɗo ko hay kamɓe koye mabɓe ɗo min kamɓe min gonani message uji maɓe jii hen koye mabɓe ma goɗɗo yii hen koye munen en tant que mbiɗa ka rappeur aɗa jogui hakkille mo gandanɗa hoore ma aɗa wawi hakkille ma goɗɗo ne wawi yiide hoore mum naftoro yettutama mbaɗa ɗum ko yimete ko ne heewi ko yimoɓeɓe manki eyyi ha ko yimete ko ne heewi ko yimoɓe manki ɗon way hettoro pour yimoɓe manki ha joni a manki ha joni ha mi fama jiɗɗa to ko yimeteɓe en ko yimete ko ne heewi eyyi ko yimoɓeɓe manki ɗon way hewde rek pour ha joni eɓe manki taw en manki kay ha joni manki saabu so wonti heewi ko heewi ko ala nafoore mala ko wayi ko mbiɗa ko rek seeɗa badɗo barke
ko se do non woni do ko heewi nan do kono ko heewi na la bar la pan dal jimani da jimani non bay hewde ni wian fof de mebe jimani eyi koni holben waaw wiide mo ko be walla ko be adandi be jimani déjà a jabaki namdalam gal mi jabi ma banama classe on jabata ko dum jimmi min fam ko tagi min so banama classe an kewani don jabade e kambe be jidar so bani boji balan classe hande an joni 2 jours 3 jours exam an joni sa wiara ngabay kido lekki do won mango jidda ƴettu dowro so meddi mama hayre so wonti ka telloto est ce que ma heb mango mi hebata ko mi tardat quoi a tardat gasi ko non sa wali kam classe min be be woni goddum joni wonde mi acca ko mbaɗa non wadde ñono chaque jour on goni goddum parce que chaque jour sa heewi onana boy bel ne mbaɗa classe chaque jour kam min goni goddum ɗum woni min ɗo eyyi chaque jour goni goddum eyyi machallah donc wadde rapide ni on paami ɗon presque ñande fof ɓe mbiya boy bel mbaɗama classe deftora mais ñanguiraɗo kam ko classe oui ñanguiraɗo classe tomo jeeyi ɗum jeeyi ɗum ko rapport uji fof non min jimmi ko mbaɗano classe taw oɗo ko goto jeeyi ɗum den non jeema ko wan walla oɗo jeema ko chat walla o ko goɗɗo e goɗɗo mais ni tan ɗum ɗon ko fi comme beddani ni rek ko weddi ɗum ko perdu temps sa wiyaɗa ƴettatama fof mbaɗa ɗum e neɗɗo goto kadi moy lool ɓayɗaɓe keewi rek ɓe peccat tan go fo ƴetta hen sali ɓe yeware ƴetta hen ala mi wiyanima noon de noon kay mbiɗa par ce que oɗo ñanguiraɗo sali ɓe yeware ne jeeyi toon ñanguiraɗo o won black ne jeeyi hen ɓe jeeya halta haalɓede meydi ma joni ñanguiraɗo sali ɓe yeware ala hen ñanguiraɗo sali ɓe yeware jeeyi hen ñanguiraɗo won black ne jeeyi hen ñanguiraɗo hol goɗɗo pour mi waɓɓe hen joni ñanguiraɗo holɗo jeeyi ɗum jeeyi ɗum ko rapport uji fof dal hay an e way to waɗa jeeyi hen min wonon sona rapport ñanguir an hoorema wawi ñanguirede ala mo ñanguirtaki an hoorema wawi ñanguirde waɗa oɗo ko ñanguira on neri ɓe oɗo ko ñanguira ay kam jogui probléme ko ñanguiraɗo kam jogui probléme ko ñanguiraɗo tan joni affaire o dal wonta comme tan o konngol ni non min jimmi mbaɗon ko soma gonɗa to oɗo ko goto jeeyi ɗum non min ngala on temps mbimani donc il faut jogoɗon ta kamɓe rapport uji ɓe jogui temps wadde mon classe on o ngala temps wadde ɓe classe aɓe jogui temps wadde ɓe classe mais min ngala temps ƴettu temps amen foof min mbaɗɗum e neɗɗo goto mais kamɓe ɓe mbaɗat mon noon soɓe mbaɗa ko kamɓe toon mais minen ga min ngala on temps déjà onon jiɗɗon kono joni onon kamɓe ɓeɓe daro ɓe dokka mom pause chaque jour ɓe dokka mom pause ay goto kanen pause de kalko min keeɓi minen ligguey ɗum enen min gari ɗo darma haalama dartami haalama rammadi nde min gari ɗo ne rammadi 2018 nde min puɗɗinde ko classe min tawno ɗo gonno temu termin tawi ɗo nden no gaɗɗon nde holɓe ɓurno wawi luukide nder emi waaw mi anda wawi widema ko o walla ko déjà woto wiyaɗo ubbane mi halta inde hay goto nden haala holɓe ɓurno wawi luukede ɗo garɗon nde awa boji belen ɗo onon holɓe gonɓe tawa ɗon ɗo aɗa andi momin tawi ɗo gonga walla tawɗon ɗo ko avenir en aɗa andi momin tawi ɗo eyyi mbiɗa andi mais an ko an namdimi min ko ɓe limtuɗa ɗo ɓe eyyi wastata woɓɓe nan coomi hen kono min mi wawi widema ko ɓe tawmi ɗo walla ɓe tawmi ɗo non kono an aɗa tawɗa ɗo eyyi wona aɗa andi minne ɓe tawmi ɗo non kono an aɗa wawi haalde mi wawa haalde mi ko gonɗo tawmi ɗo an aɗa andi ɓe non ɗum mboɗo andi mais min ko gonmi ko haalde ko ɗum woni gande mi anda ko ganduɗa ko kalnami gandum ko woni tan ko ganduɗa ko ɗum tan pammi hen quoi billahi tawɗon ɗo jo wadde ko wan black tawɗon ɗo holɓen sadi ɓe yewata tawɗon ɗo hay goto min tawano e ɗiɗo boyi jo ɗo kala ko woni ɗo boy mais kono onon tawi ɗon e wadde ɗum ɗo tawɗon ko yimɓe ne jimmo ɗo joni min tawi ɗo kalaji nayyi kalaji nayyi woni holɗi ƴewan hoore ma non ɗum weɓata ha ɓuurta minen min jiɗi min gari e rappeur o fammini omin faama tawɗon ɗo ko daade gandade tawɗon ɗo ko avenir ɗiɗi tawɗon ɗo ko sallu gonga tati eyyi tawɗon ɗo ko holon kala nden jettimat yetti jiya a tari limde hen ndinen hen eyyi est ce que a wiyatno guilnani taw nan kadi a joni an limani hoore ma de ɓe mi haalnanima joni a waɗi temps boni boni fof kam 5 minutes yehi ɗum donc poɗɗen wadde koni heewi tawi ɗo kalaji nayyi ɗi ko nder hen ko temuji tati dogata ɗo koni holɗi jinnaɗo classe nene ay jinnaɗo kay e nene ko goto ala mi jiri sa ko loof ñinno wiide eyyi eyyi loof classe wonɗo gonɗo e banggue appel mais o saaha ɗon gasa wonde en mbawata ƴettude mo eyyi nden ko tati wonno jinnaɗo loof classe kono garɗon chance ɗum eyyi min ƴetti suwa men kono garɗon ko ɓurɗo waɗo wadde min mbaɗa foof ko wayno holɗum min sa namdima kam hande hol son ɓurɗo wadde ɓurɗo hawnade nder mg ɓe mbiyamama ko junnu miijo ma eyyi on tem noon suturu ɗum tawani ɗum ɗo suturu ɓe yimɓe en pour sournir gonga eyyi junnu miijo ma hakkude mawniraɗo e miñiraɗo comme ça galle mama goɗɗi e goɗɗi nan nder ha heewi aɗa andan ɗum hoore ma eyyi
kay dum do fo kambe be balan dum quoi en way taw famille to boji plan en way taw mbadu dum sa mais pour mbada dum ko ha yimbe mbaawa andu tigi hen koy munen e joni den rap deno onon ko burdo manko don hen parce que onon ngari on bi on gaddi ko ay joni ha joni onon ko manki hen den ko dum non tan ko dumade gedel gotere sika dum do ram wodi mais fof ne wodi rabala wala min kalko ta ari il faut en jewa adu ko hesti quoi ay sinna woni tayor tan an woni an ko modal ko warata bawra nyode a jewata o yi kilen be patta dem ko donc wada boji belande kany men jeey ko hesti wadi mais ha jogato don jigi kedi ko fota hestude yimbe be wala ala o saha don ka desi ko hestar kay gasara so min lutti wurde kay ko hestar gasara ay bi liggéey tamé ngon jon o saha ko projet mo puto won ñum projet ji on a projet ça ak projet yel mangal quoi merci beaucoup mon frère King DG dum nede mbay uddide l'union kala jinde beaucoup de spécial hip populaire tewata ko 77 389 30 67 won gonde bogol allo assalamu alaikum pro wa alaikum assalam salmina mun fe inde de Real Mamzo from Boji Belande. Ouais. Real Mamzo day en direct Andersen Hoder TV spécial populaire. Salmi en même temps membre de Rigon Distinct TV, LV, Matati, Poignor, King Posi, etc. Tadi dia cuma quoi. Voilà. Merci beaucoup mon frère Real Mamzo aday Sen Hoder TV tawi kadi hande invité am ko odo mo ganduda mon frère King DG from Boji Belende machallah kadi esta Boji Belende fof machallah ben do be kadi belti an holno jiwra émission kadi holko kalanta minen Real Mamzo machallah Dakar gonda nini holko tokkata sifrobe Hoder TV surtout hande ko onon ji journée quoi hande holko tokkata min holko dokkata min hande no kono minen ko amin jide en tant que anate appel presque wona ko yimbi quoi jekko dokkuda min quoi wadde ko mbiyata sifrobe Sen Hoder TV ko mbiyata ɓe wadde gonga ok merci beaucoup mon frère Real Mamzo kanko wonno e nder appel o en beltanima mo no feewi King DG e caggal no jaltiɗon galle mama son moɗon love arti en ko somon mo ganduɗa jombajo sa yeehi mariage uji ɗi ko jomajo somin mbaɗa publicité mariage ko jomajo on kadi so jomajo no yaltude holno wana mo gartanami toon ha joni no galle mama wano ni rek walla kadi tamit to kanko ɓuuri ɗon welta rek ɓeyda rek sabu ko foti wonde jombaji yimɓe ko foti wonde debbo yimɓe o somo jimon ɗum onon staff o goto mon fonno wadde mariage tawɗo en jimamo walla ala fonnoɓe yimde jombajo ne jimda non non wona wonde goto amen foti wadde mariage ha joni minen komi célibataire uji ɗi fof fof staff o fof ko célibataire uji fof ɗo surgaji ɓoli gonɗo hay grand boɗejo ko célibataire o woni grand célibataire uji o ɓuri wonde célibataire taw mo yodde joga debbo nak min ɓuuri mo ɓadade joga debbo
mais pour ɓaɗan joga debbo ah bon o tan woni marié o quoi nde wayre ɗo LG LG kañum machallah kañum ko joom ala babel omo jira ɗo kañum ko hen bokki quoi so ono yaltinde holno wayma ko holko ɓeyde e moɗon so nde yaltinde ɓeyde amen rek ko wonde amin portinnade ha joni kanko min mbaɗi rek no wawi wade fof amin jawi ɗum sabu yalti yimɓe jii hen koye munen en suivre partout kadi Allah hokki min kadi wonande ko minen mbaɗi ɗum kadi tamit amin gomi kadi amin mbawi wadde ko ɓuuri ɗum ha joni ko hen min goni ko weltare rek sa yi yalti rek koko fonno yaltude machallah so mon jomajo yalti hol son kadi gartuɗe so jomaji so jomaji dewɗo hen est ce que no ha musique ɗo jayri ni moye lolu quoi woni mi jagga ɗum no fewi te rokkumi sojomaji nanna mi sojomaji nano ni jamma bege jamma jamma weltare jamma bela jombajo ari jaltede ndaare ko yidde addi jamal akumal waɗi tewgal Mayanti bismillah galle baba ati jogo ma tabi nani jam woni suma bisudam he jom galle ma ko mi nana nam halam hoto yaltu bayna ki kamne hanni yiida jamburi bone hani mi badu ite wadande ma jambe mino aduma cudida dogal ko galu soko faro ma handu bam ko dara mami nyanti mami fanore ne hani jimanada ne hani gamanada ne hani papanada anka debbo jam ayo mi debbo ayo adani debbo ayo endani jombajo ayo midani debbo ayo adani debbo ayo endani jombajo mama jabama weli handirama hanjogalle baba hande jongala nama bidama hosinama bijogalle nengirama israbe ngitma ko jamle jiyama jogalle weltanma bidinama bidotopirga amala mahesera ko bidemo jogidibita kaveltinde benema debbo mirwamba fa angande malama kuniti mojiri joybuta ko jamma yama Allah wondema min mette cadele joɗoɗa e suuduma otigui jamma galle babaɗe motoɗa wajoji ɗe mbadirɗa hoɗi ɓen sen koɗɗa dewgal ko faroma merci beaucoup won gonɗo e ligne o allo salamu aleykum inde yettode Jara Samir Melo man acha way fof ko anji Allah aussi ko non spécial hip hop la ta invité ko tum DG aussi ande wadama siare From pour me dire one day put that jail because can allow jeda an allow jeda an hay Africa minen so sa jam Africa waji be kadi kala sen nga dafa ro kadi yaajata ustude ne ɓurta juuɗe bismillah mon frère Dia pourta ton jinnoɓe nawdema noon eyyi ton jinnoɓe nawdema acha mon frère Diara saɗa en direct émission spéciale mo Pulaar han invité am ko King DG holno jiruɗa émission o kadi holko mbiyata sifroɓe Hoder TV kadi hol namdal sa jogui namdal ngal namdotoɗa King DG ko fate rabo sa jogui namdal ma fewde King DG bisimilla ma walla kadi so woni a jogui ko ɓeyduɗa e nder émission spéciale ko Pulaar King DG fof sa welama tout sa welama kadi arta MC o
pare ande ke ba an ke do hono ba wa no message do quoi gonga tellement din maro ko manquement de moyen rek do ko di fop maro inshallah quoi so woni a jigi namdal fewde King DC namdal ma ko holɗum namdal faade hoto e King DC so woni a jigi namdal e King DC hoore mum par ce que hande ko kanko infirɗen ko wawa huccide ɓeɗon e raptuji ɗi fonsuji ɗi mélomanuji ɗi o wawa haalde hol kanko so woni kadi mo jogui caɗele so woni kadi mo jogui projet ji makko ko nandi hen eyyi King DC woni ɗon eyyi kanko e staff o foof sama frère la quoi borom baal aussi vraiment borom hoore mawde ko waɗata ko vraiment wawi ɗum tellement o yoni seede ego makko passe ɗeɗe balɗe woni ñanguiraɗo kori on saaha ñanguira kadi kodi soma ko ñanguiraɗo vraiment mi leeɓi quoi donc min moom lamɗo moɗo rek classe o kam ko classe o ko fuf walla kono waɗi rek ok ɗum noon o jaɓoto avant kada kuppa o wawa famde ɗum noon King DC anayi o wima classe o taw ko fuu walla won tigi ɗum eyyi kanko woni hen jarani o wima hay an hoore maɗa bokki hen ñanguiraɗo foof ñanguiraɗo a ñanguiraka allo Dia so tawi o ñanguiraka so tawi o ñanguiraka dal o ala hen so tawi ko ñanguiraɗo dal o moni hen so tawi ka ñanguiraɗo aɗani hen so tawi a ñanguiraka noon ala hen quoi eyyi eyo joni artir namdal ma o wawa jabadema quoi artir namdal ma o wawa jabadema mi fama namdal ma ko namdiɗa wona hen ñangiraɓe quoi kala ñangiraɗo nan nder walla ko ñangiraɓe ɓe ren quoi ɗum waɗata ko l'expliqué wi kam sa ñangiraka rek ala hen tawi kam noon andi aɗa ñangira aɗa nder quoi voilà min noon wadde mi ala hen tawno nakke ɗiɗɗe voilà sans départ goto poids debbo rek ko véhicule ko dara tawi voilà nan ɗon quoi holno jiiruɗa so ñanguiraɗo presque hande ñanguiraɗo daso tunda e Madina wiyete ko ñanguiraɗo an kiɗɗa ñanguiraɗo o holno wayma kadi an o holno pamirɗa so ñanguiraɗo vraiment son kam son vraiment son ala ko manque mo son waɗi kaani waɗi sango waɗi tout on fait tellement ça heɗi momo rek tawi tan kam woni aɗa nder kam ma émission ko ɓuuri hewɗo pentu ɗum quoi wona classe ni tan direct classe laaɓi yiɗi ko pencula en wona tan classe tan faade ni neɗɗo direct walla abori min toujours kanko pentan ɗum ɗum ɗonne kadi ne waɗi solo en ƴewan ƴettude jardin systéme aji ma ɓuranno wallude meɗen quoi par rapport e yenen kala suuji haalde ha laaɓa walla debbi ɗi kam sa yiɗiɗa ko fiftique rek quoi wona classe jonen o début o wonno classe ko ha ƴewat neɗɗo ittinde rab mo waɗata so welani après classe ha ittinmo waɗata walla ɗo gonno e rab dense rab baɗɗo dégeur joni juppima rab mbaɗa ɗum classe gammina ɗum juppima on rab mais hande ɗum rab o mi change tellement presque après wonti ko fiftique hande koye jomum kaldata parfois naata ha nder galle mum parfois naata ha suudu a wawa famde donc nan ɗo mais son mom tellement ala ko manque e makko mi yii mi centre kadi aussi quoi donc ɓe ɗamini kam ma waɗo retour ene ma waɗo retour ɗamida pour an ɓe bande manan retour aji ha heewa set alors min kam mi fuɗɗima nande en gasa wonɗa ɗebalɗa ko nottaki so woni aɗa ko notto kay ko yata e 4 personnes min mi yine ƴetti biɗo ene yimiri ɗum mi mbaɗa bientôt n'est ce pas eyyi aɗa andi rapport uji am toujours ko bientôt liggorto te kadi joomo kadi ko ci jillayi joomo kadi ko noon foti waada joomo fotata wandiraɗo o voilà après kadi aroɓe kadi ma mbawa wadde question ɗiɗi après kadi mbawa wadde répondre quoi e probléme o tan ma waɗ ma yi waɗde répondre kadi wonɓe ma mbaɗa répondre taw kadi wona kamɓe quoi walla affaire o ɓurta quoi walla jaabugol ɗeɓa ɓurtude par ce que woni kadi classe yo hartane classe taw wonani ɗi affaire o filte carrément affaire o ɓuura wadde classe quoi
Mino wara mo sa do mo jebo be mi koy mapami an ruwaba ok joni ne ka somata tawda nana min me ko nanta min ko mi dandi hewata holko mbiyata rappiruji MG so nen nana holko mbiyata rappiruji MG hol kan jurda émission spéciale pour la rappiruji on peut nangit émission o way rappiruji MG wata do yi kontin golle rek wata do yi kontin golle affaire ko jëf ko ak jëf be ndero ko affaire bi jëf la mais pas ci waxin affaire ko nit yi na xal donc Allah cewde defini ni dum artiste diabe mo ngana horma ko fanti je mais non hande toujours di artiste bi parfois de dardo ko poste fanti quoi fanti ko hanno wadde Allah cewde le defini di affaire de aller répondre dum to ko fanti je do tan dardo mbadde dum do ni dum ngati go artiste ni hayda yebi je ni fende ko hala ko go voilà émission tani vraiment émission ko émission badde fay tellement émission am ko ndar be nanga hen mbada ko di abonné channel Hodere TV di mbadum partager commentaire tout kala ko nanda horma na waaw ndawdi dum rek après de nangu dum hen ko émission même ci hande arde do wayde garté ni hande o émission kadi ko non wayte meden ko kadi toujours mbodo wiya suivre sen Hodere TV accu commentaire ma so woni ko rappeur ma jidda invite rapperuji dal hala ka yo usoton toujours horobe jodo horobe daro darde fancy parce que don e pour min en cigi cedele e der MG e fancy ko fonno wodode ay rappeur woni wadde do fancy ji hala fancy ji duggede fancy ji yaade beddaji ne hal ganda halo e cewli rappeur toujours woto waddum ko yo won jobo très bien dum voilà ko on message min no wadde mo véhiculer joni sax en toujours won maniruji mo jomen badata mata ko fancy ma rek fonno darade waddum ko en rapport ça ko hay jippade ko jippotoɗa pour bokoluji ma ko nandi hen e bedda toujours ko han hewde ha normal voilà o ganduɗa hoorema ɗum ko fanti batta ɗum jeyde quoi affaire de kadi affaire sawnaji en walla reglude affaire yimɓe kadi ɗum kadi woni yimɓe fotɓe jeere ɗum ko chroniqueur uji annana chroniqueur ko ɓen potata darde son uji après calcule voilà o son ɓuuri wadde jok o ɓuuri wadde carré o ɓuuri wadde ni voilà après kadi ndelo maaruji ne jilla hen parfois quoi mayen hande jomum yaltini son ha fan kadi yoto dañi 10 heures son ko ni wayi voilà donc andi weeɓata quoi donc wadde hande sa yi e nder MG a suusa a toni ka melo man a suusa hollire ka melo man so woni ka DJ a suusa wadde ko podda wadde presque kala ko badda yimɓe ɓe go fo jigi ko ɗum ɗinde quoi en kadi ko ceɗele melo manuji ɗi yo gacce mbaɗa golle munen yimɓe kadi wallodirde e rapport uji presque an won darde joguiɗa ko wonto bawɗa hedde aussi baɗonam wala so wona min jiɗɗo wade comme minen koɓe mbaɗata ko wonto heedata mais hande ɗo ko ceɗele wonto jitta hedde yimɓe ɓe jogui critére mbaɗata sa reni tan an wadde décourage quoi a waɗat décourage presque mi tottuma ɗo gon par exemple rek kawra jikko mo joguino ɗum premier mo on jar ɗum kawojen dañi ɗum ton wona goo wona ɗiɗi presque o degi o so taw arino rek mi salminor au passage roi ba quoi mon frère roi voilà roi ba ko passage presque minen jeeran affaire son ari rek après min daran affaire son ko holko manque makko on tare affaire ji ɗi mais son mom a suusari son e ere ba yo won ere tan ko problème ci problème o kam dal mbawata wadde radial tara ko goto affaire vraiment son nice c'est cool e ɓe ɗon pour min ko ceɗele e ɓe oɗon ɗum ɗo rapport pour min eɓe jogui ɗiɗon ɗum ɗo ɗin erlaji toujours an wiyaɓama weeliɓe watte mabɓe haqqille mais kadi oɗo mo ganduɗa omo walluma o wima soma ko ɗum ɗo manque en wattamo ko haqqille mais hande nder ɗo a suusa jomum suusa yalde somum a suusa yalde o yalde soma ko apparat darɗa mbiyama ɗum ɗo manque sa rena tan kanko nanguirtama ka ennemi makko quoi si bidellay mata anda artiste am podda wadde fago yiri tan ko yiyoɗo no somaɓe wala quoi tan yimɓe mbawa wadde plus ko jomnoɗa ko gonga mais toujours tawi aɗa haɓɓore mi wiyaɓe nde nice aɗen kadi ɓuuri hewde wiyatama nice rek ɓurmi ɓattadema ɓen mbiyatama nice rek voilà wande ko noon wondi même clan walla même fini walla même quartier genre ɗin quoi donc jomum amadou widema sowone manque ɗum ɗo walla manque ɗum ɗo voilà donc waɗa rek widema ko nice on sa addino wiyoɓe moon ne manque wadde nice walla ɗum ɗo ne manque de toujours ma walloyo prochaine fois minen noon o début o ko noon min mbaɗanno pense ari rek o sowone manque ɗum ɗo
meɗo wona ni fonno waade no beetilirɗa affaire o mine manki mais a tawtoni ko probléme wontata ko ɗum ari ha haw kala ko jaltinɗa rek hankkadi ko nayi ka affaire o yaari no yaari ni quoi ay joni no ñangiraɗo ardini hanka so ɓooyi ko nayi sangata wawa ɗum dinde ay joni ñangiraɗo ari kala to tourɗa bedde wi matka ñangiraɗo so ha ɓooyi joni ɓe jaltine son to ko nayis taw an kala ko mbaɗɗa hankkadi ko nayis ko nayis wala ñangiraɗo ɓen ɗo sa ñangiraɗo ɗon affaire o ne waɗa ɗum bombo classe quoi o saka ene fof ko ñangira hay ɗo yomɓe darde émission ɓe mbiɗan ɓe ñangira par ce que jonde nde juuti ha ɓurti si wadde yi frère am o yo heño wummo toon wona ɗum moye noon de yo heño ara fof ko ñangira o saha hay sifroɓe ko ñangiraɓe kinde dawal dugu tawon bo aja merci beaucoup mon frère Diar sa nemilo man kanko wonno e ligne o e beltanimama no fewi ok jaajëf Didier Laye weltima no fewi weltima kala mbaɗanoɗo suutu émission ono fof beltanama kinde wa pom gandal ko dokke gen merci beaucoup mon frère Diar sa nemilo man mon frère King DG anani ko Diar sa haali an poɗɗa wadde favori ko wiyaɓe no welani ɓe ko ɓen mballuma quoi a fran jaggirde ɓe ene miiji ko déjà sa retni a ganduɗa hoorema an ligguey ɗum jomum wimo welani walla ene manque wonko manque en oɗare ko jaggude saɗa watta gongol mbaɗa ko ɓuuri ɗum eyyi ɗum nawata ɗum mais ko wi ko kadi ɗum bonni ɗo jomum liggoto so mum taw wonko manque mbiya wonko manque jomum jagguirma ennemi eyyi ɗum woni forani wonde rafuji yo guittu ɗum e hakkillaji mumen neɗɗo a wawa yaade rek sans an tan a wawa yaade kadi tamit a wawa yaade an tan e yiɓɓe ma il faut woda waɗa ɓemo kirti mbawa gomde hoore ma ha mbawa wadde yiɗa wadde ɗum kadi pour min tous ala wiyoɓe ɗum ɗo manque an taw andu an heɗe ma de batta ko waɗe manque e toujours ma jogoɗa mbaɗa hunde ɓeɗo mbiyane manque ɓeɗo mbima weeli peesa yimɓeɓe wiɓe weeli ɓe waɗaɓe côté wiɓe wawa famde wiyoɓe kadi wonko manque ɓe paama Pouji Blende beele jogui programme yaltinde vidéo parce que mi jumani Pouji Blende ala vidéo to wala vidéo ɗum mbaɗi programme yaltinde vidéo insani min mbaɗani ɗum mais min mbaɗi mbaɗani ɗum mais min mbaɗi fama haala ka min mbaɗani min mbaɗi ɗum donc piɗat wiya mbaɗani amin mbaɗi min goni koye golle komin tali ko ɗum min tan taw avant vidéo ko son taw koye son uji he min goni son uji noon kañum fof soɗi paari nde min cuɓo hen hol poɗɗo wonde vidéo il faut ma mais kam Pouji Blende nan kadi yonti koɓe jaltine vidéo parce que vidéo kadi wonto nawata ma koreji kewɗi son o tan yonata quoi no woodi vidéo wonto noon ma e tamit il faut ma ar hen merci beaucoup mon frère King DG holko dokkata min ɗo kadi presque ene gasi wonde min ɗiɓi ɗumdude mbawa kadi ƴewde ko derti ɗum jiɗɗon gandal ko dokke yo leerɓe paama ma golle cakki ko wawa yobde posuji tekka yoɓe cekɓe tikka nandani serti dog doole ar saɗa tarbino min jiiɗa bamon King de yiɗirab meeɗa fijje bonnedede hokkata succès woto fat makket mistep job tagui min goni bourguem nde pinningo makinga heftinako fils rak ɓerde mis cla lodi fils he sa yon dede fe aɗa guengueng immo yettu blen rab mg ko ɗul ñundu ken King DG dakki ɓuuri fo addan min maire mo 60 ans may alpha papa tiken dia sama concert tabbu ticket dia ñakku abo min jadna yurmino mama hanki hande warma hello merci beaucoup mon frère King DG beltane momo no fewi King DG so woni jogui merci beaucoup fansuji ɗi en beltanimama no fewi King DG so woni jogui caɗele e rabo holko woni caɗele Pouji Blende caɗele toujours ko hen tan wona caɗele wawa gasde ɓuuri wonde caɗele moon ko minen Pouji Blende minen gawo e dar wona caɗele amen minen ala no onon yimmoɓe ɓe ko ɓuuri wonde caɗele moon caɗele amen fate holɗi e presque aɗa andi rabo ko en minen mi wona minen e rabo ɗi ka hen goɗɗum rappiruji eɓe jogo caɗele banggue moyen eɓe jogo caɗele banggue nandirde eɓe jogo caɗele kamɓe staff mon eyyi so woni Pouji Blende jogui caɗele hokko woni caɗele no so wonti ɗon kallaɗo ko il faut min ngala hen caɗele so côté nandiral ngal amin nandiri min famdiri kala ko jiiɗa goto fof waɗi taw ko goɗɗo woɓɓe heddiɓe ene jaadi hen kala ko jiiɗa minen fof kadi minen fof amin mbaɗi amin jaadi hen ɗum mbatta ko ganduɗa min kaldani so arte moyen so yonti goto foof ene jogui ko waɗe mum walla goto foof waɗata koko wawi ɓe ɓe jiiɗa ɗo foof ɓe ganduɗa hoore ma goto foof wonto heede amen so wonti tan amin mbaɗa goto foof watta ko jaggi amin kawri alhamdoulillahi rabbil alamin so tawi kadi affaire caɗele ɗi ɗon walla goɗɗi sa yi min dañani caɗele e yimɓe he rek pour min komin gone wadde ko alhamdoulillahi rabbil alamin ko respect o rek eyyi toujours somin mbaɗa
amin miico hen wonen ɗum ɗo so yalti taw adanta min caɗele walla taw addanta min ɗum ɗo toujours amin miijo hen yimɓe kala ko min mbaɗa rek ko respect yes kala ko min moddata respect machallah en beltanimama no feewi ɗum noon en dokkata us kanko no ƴeewa ko rokkata sifram Sen Hode TV en tant que komo bokki e so ñanguiraɗo kadi e nder so ñanguirama jogui hen doole ɗum noon Ousmane ko dokkata min e nder émission soko ka plan mbatta aɗa ko dokkata min ko dal yowul tan diablo no take mon bawlo rapide ñani ton sohlani hala dafa golle tali misiraji bondi non noppi mon komi reel nigi so mettima wattu rabbello gulda nantami jatto ɗo bondonedi ta goto régla da wolno leeri ni ɓiɗanno jamma mbeɗa rewi hen ñaguimi ko jamma merci beaucoup ñaguimi ko jam merci beaucoup ñaguimi ko jam de tawno ko ma jam waɗane jamaji ma fof wena juude donc waɗa toujours jam jam woni ko moƴƴe men tout mon frère DG micro o mbawen hankkadi ɗuɗɗo émission on tawno machallah eno no yaha kala ko yahatatake gasa wonde meeɗa gasde tout DG hol message mo dokkata MC ji hono ma hol message fotoraɓe message o rek goto fof yo gommo waɗande wonde rapport satti walla wonde MC fof ne satti dal sabu to yimɓe poftoroɗo an ko ɗon gimmotoɗa walla to yimɓe haqqille ma to gonɗa fof dal eko jiɗɗa ko hen wonata wawi ni jamma nangue hoore kellal aɗa yaha aɗa miijo holko poɗɗa wadde walla aɗa espiro ala no wayra espiré tawma fof ko ɗon tan liggorɗa ƴeewa mbasa pettude ɗum ko tamit gom hoore ma jogoɗa respect yimɓe fof milieu mo gonnen o wona milieu mo gandanɗa hoore ma ko mbatten ko en foti waɗe ɗum ko eɗen mbaɗa rek eɗen cuuri hen ken tamit goto fof kala kono waɗa yo jogo respect jinnaɗo ma fof e joggoɗo ɗo koɗo wonde jinnaɗo ma ko jinnaɗo ma rek sabu min o wodi noddude kam ɗo appel direct noddude kam o noon tam ha pari o tocci goɗɗo ƴettinen am direct billahi kala mam no wona cahan te daram waɗanuma o noddu appel direct téléphone makko minen kaldono chaque jour jamma ñolo mo noddu appel o totti goɗɗo jimi ɗum ni kam ƴettinenam kuppi to on numéro kadi oɗon kaldanno toujours mais ɗum noon fo ala ko jeeri hen hay on depuis ko fansima wonna walla ko ni tan non ko rapport honam ni ko rapport hay sona rapport kayen takki rapport sabu mbeɗa andi omo andi ɗum noon jarani ala ko jeeri hen goto foof yo wat concentré e ko yiɗi ko ala ko ronki wonde aɗa wawi wonde ɗo hande e caɗele janggo weluya gom hoore ma rek ganda won wonɓe caggal ma mbaɗa ko moƴƴi ƴeewa ko moƴƴi ko mbaɗa yimɓe naftoro wonde nde ƴettodiri nde ala gartam haydara liggoɗen so tawi ko liggey jiɗɗen liggoɗen ko mbirmami nane ko rek ko yimire ko woni heewi yimmoɓe ɓe manki ha joni yimmoɓe manki ha joni aɓe manki balla en foti arde ɓeyde hen sa aɓe manki billahi yimire ko jimen ɗum sabu eɗen goni milieu mo ganduɗa hoore ma il faut daroɗen timmiɗen wawi hokkude mo goɗɗum ɓamtare nde ɗo saare yonti ko ɓooyi paamen ɓa e balde bandiraɓe jaggodiren jaaden pulloye fuurenke joddoɗen lebden jaam arta yimɓe gurda ɓamtare arda doole kawren ɓuuri ceeren nden ko wona berɗe holto jaam holto jokkere enɗam hakkude men fotano waade ni machallah en beltanima King DG kadi ko jinnoɗen ko en keeɓi ɗum goo en gari en tawi wonde conseil makko ɗiɗi ko jinnoɗen namdade ko en namdima tati ko jinnoɗen jaabede ko en jaabama ɗum en beltanima wonnoɓe to caméra o woni Aliou Dia machallah to heede caméra ma welto woɗɗani Boubacar Sall en jetti grand frère men moƴƴo en beltanima kadi ɓeeɗo ɓe ganduɗa sifroɓe Sen Hode TV toujours ko wayno mon frère Boydia toon to Espagne ban men debbo Tima Ba toon to Espagne mon frère Ali Kande toon to Italie moy brodami sallallahu no fewi ko mon frère Tangudo e Sen Hode TV donc kadi guisse mabɓe toon to Sen Hode TV ɓe wi moon on rapport uji ɗi on fonsuji ɗi toujours gacce commentaire mon e nder Sen Hode TV rapport ma mo jiɗɗa invité accu hen onon kadi waɗoɓe commentaire wonko manki walla foof weeli moon min beltanima no fewi nde taw noon kew wiɗni min ngala ko ɓuuri moon dolami ko onon toujours emin ƴeewa ko weltinde moon on beltanama no fewi Todo hasil kilan dari mongo min chanu wari dot son jantinani on kasat chulen paskel dari mon metat mon go me wara on heftude chume betaga sinci berde ora do jofi maide mon sencerti gandon mali mun kadi balli bawdo ko mi jinne jawdo sandal ko tokki ngari nyimme himbe video hore me sobi wuri on forde hay senceri rede go
galleji maɓe hello o jimbuɗa ko min cimmota ko dom addu pere nder jogui piso on warɓe maƴa ko mi ɓarɗo warde minoɓe nodde king dese ko lamne leeri nawtanto blele fo criminel rablende ƴettippe guse jille woroni pe king dese ni jire toujours dow min ganda less on ñettu sals daw ɗon ɗo yaade ha kotuɗone ñaddo o hirsa yere jiijam amiɗo kaga momi dawanto kal parɗo maɗe ko waɗam songu ubbere jogiɗo bomba jom birige ko tiiɗi hoore fo duppe ɗi kendu dem kudum wallate ko timmitindi moye directe sono kadi haɗata ɗon ɗoɓe ɗon jiitaɗa pati haala waɗa heew pasque mayɗo ɓe wiyaɓe ɗoɗɗino won ɓiɓɓe yoppat koɗo kadi ficcere siccere no jambaɗo hulata mayde kadi lestan jarani konkon min taksam he jaɗɗo moto won lestamɓe haala hoyno jiɗo gandal jabanat ceerno ndewe lesto ko mimoji sappo ɓeɗi jokkoɓe gabano seeno ene jamgoye ginko gawon jabane gandal sinti lawol bile nden ha joyi ɓuuri won mbawa dakkumami rok metti ɓerde ma dokku paɗe ma ruttu janguya aldaraye ma ɓamtudane ma ɗumtu yimɓe ma bicce ɗoɗo kingu min tawɗo golle ma wona mawgo ma min tanno ma firta galle ma yokke abde jerɗinde yattinate jambar fottaji ce famon mamon tagira je taw min kaɓɓe kala mon negiraɗo